wallahi mboɗo seeɗi yani ye mbaɗani min no coyni mami nde heptinani ni joni gonɗa ko gasdara wayno gumminoɗo walo walla janoɗo remoyde ni kadi anen mbayrodiri ɗum tagui mi ronki en on ko gonɗa e dow so neɗɗo yimo yuɗumen so neɗɗo yimo sigara ma ka jawtoɗo no foti laaɓi meɗe rewe ma ya woppu ɗum o liggey nafata sinno no nafanno wona ni mbayata Idriss mo jiiɗa o mi diwi najje kono noon pulaari wi naji danki najani naji tan ko naji fokkiti tatan ko Allah kala ko mbinda kam yi kasi Maaleykum salaam. Bismillah ma bismillah. Mamada. Nyalliro. Mawdu mashallah. Bismillah ma. Malima. Bismillah John. Malima. Bismillah. Ma. Bismillah John. Aseliya. Mawdu mashallah. Kanta. Bismillah ma. Mawdu. Ala nang bul ngoy. Aha, anta hore cuɗayi joɗiɗi. Ayide. Ah, yoɗi machallah. Mani garam mi tafana kam hen noon. Ni ne ngata fof min kam ɗo tan gol. Ngas leydi koye ma. Si leydi tan koye ma. Bismillah ma fe. Yoɗi ba. Bay. Ba. Ala nang bul ngoy. Wallahi ayi. Ko noon mi armi ɗo e legal moɗon he. Kan noon ka gorko jontaɗo. Aɗa weli ƴiƴam kadi machallah. Ko non ko meccanga way non. Aha. Ko meccanga way non. E place ma jonɗo. Ak toñode ma yi ɗum ɗo mbaɓe mbiya ni. Toñaɗi gonga kalde. An ka toñode. Te ko batta ko no yoɗi. Ayide. Ko furan kagal. Ko noon. Ko noon. Jonno mi arno ɗo e legal ngal. On ko gaddanno wajiɓe te mbaɗa andi an ma sohlu ɗum te ma moƴƴe ma e mbimi noon mbaɗa yonteede ni wedde ƴiiƴam ni ko toñje kadi mi tottanima gueɗal ma bisimilla mi ƴeewa kadi ɗum ɗo nguuɗo jeeyi a naarata e galle kala ha maya mbiyande wiɗɗo foti de hay ndiyam a dokkatake hen sahani emin tuume ko boni hay tuumede emin tuume aɗa andi mi winomo cahen mbiɗa muɗani mbaɗa mi ɗaɗɗima ande pottuɗen ñande wonko kalanmami hay ko mbatta ɗo ko sehilam sinno nafanno an ƴewam min ne mbadi kadi ƴewami guila e fuura kadi min aɗa andimi min mi meeɗa wurtimi ko boni kanko mbimam ya jaggu tata koko moƴƴi gonga nde mbimam ya woppu ko mbatta ko gara tawta ko mbaɗami ko holko mbiɗani mi haalnima wona goho wona ɗiɗi mi jaɓɓi mbi woppu ɗum wona mami de wona mami woppu ala komi woppi tan ɓuri sehilam mi maayi kasi mbaɗa no mbaɗi min ko yidema kay tagami haaldo kalmi ko kadi an no mbaɗani machallah ilaare aɗa wi nañ ko mbinumami ñanden somi jokkodiri e Moussa Sy en mi jokkodiri e Barolli en Mamadou en mi wontiraki eyyi joni so tawi noon wadde wonko woni e pooso galle ala joni an mbaɗa mi naati aljanna galle eyyi ne mbatten so tawi mi haalnima jaɓa janggo inchallah eyyi tawam Guédiawaye so Allah jaaɓi anani place o kemi wonde ɗo so Allah jaaɓi tawam ɗon mbiɗa jogui haw mawɗo inchallahu taala so mbaɗa yaade jawdoren minema ko dañmi fof kadi daña ay ngal ne waɗa barke oy ma yo waɗɗum ne wonno min ka neɗɗam kadi ɗoji wona hande wallahi goto nanguɗo e wallahi mi melaɓe te ala ɗettu hiilare somo kiima ɗum kadi wonko joguimi sar hiilare kono tan tinlara mima sar tawam Guédiawaye so Allah jaaɓi tawam Guédiawaye so Allah jaaɓi tawam Guédiawaye la ilaha illallah dokkuɗo temennayyi kam fitti ko omo mofti ɗon ujunaji min o liggey hande mi pare mum an sak an mi anda mi fettere mi anda mi weddere mi fettere mi anda ay aɗa liɓami sak mi seedama sak hande o mi seedama sak hande ɗum noon mi tottuma hen gueɗal ma ala oɗo banggue koko gasi ɗum ɗo ko jaaɓe aha jaaɓe ɗe no ɓeyde ƴiiƴam mi itta sibburu so tawi kadi mbomrima koko sooyi sa sofni a looti ɗum hen no soytam so tawi ko sagar mo ganduɗa dame muɗum fof koko uddi sa sofni a looti hen ɗum hen a rokki ɗum yari hen uddita dame muɗum fof so tawi kadi ko heewi kadi e jamono hande o ko tampini yimɓeɓe whatsapp worɓe rewɓe ko aɗa whatsapp no tampini ɗum sa totti jomum mucci hen o usta ɗum temedde ujunere mi jeenno ɗum joni mi mbaɗa noon temedde 5
a joni gasande mbaɗo mi dow ma tan ɗo kadi ko murtoɗe sammoyde murtoɗe natti murtoɗe no safra tension joni kañum tampini yimɓe foof ene itta koppi muusoji keeji muusoji so tawi kadi guete ma koko niɓɓiɗi kadi no safra ɗum coronavirus garɗo joni o kadi ɓe jiitan taw safare muɗum murtoɗe no safra coronavirus banam debba ɓeydi koy murtoɗe sa mucci ko yawi en safrugol coronavirus la ilaha illallah kañum ne ko temedde ujunere wonno temedde min jeeya ɗum Allah tan di kalsa mo yaltata balle mo dokkade won dokke sam dokkade am min dañdo hokkaɓe am bayna de walla puy amaro dan ka sam dokkade walla puy ko sababu ni salamu alaykum aleykum salam kawne mbadda tan yaade selli ko mawɗo yetral tabarakallah ko mawɗo machallah alhamdulillah yan ka ko ɓoɗi ɗafoni yoɗi koy tabarakallah kar machallah wallahi ɗum tagal miɗen koy machallah min de wonno komi gawlo jeeya ɗemgal muɗum won galle goto garnoma ɗo ƴewde torodam goto ne wiye Moussa Sy mi tawanimo ɗon noɓe mbi kam ko jaltu te ko gonmi ɗo ene hannde so tawi kam mbiɗa haalama haala galle galle haydara haydara woppani galle so tawi noon kadi wonko joguiɗa tan mbaɗama wonko dokkuɗa min kadi ɗo joni gummima ko galle ko ñañahanmi de won deppa salam ɗo yowi ɗummi ko ligguitoyde eyi ko noon hamnori ni tan joni kam mi ngabbuɗo e dow ma mi ƴeegan taw ko mbiɗa o fawɗon jumgama mi ara ɗum ko coccargal ko fof no andi coccargal holko waɗata e bani adama tawi kam nettunoɗo ƴiƴam sa soccirima ɗum a waɗa mbela ƴiƴam so tawi ɓernde ma koko mettuno feerat so tawi kadi an sa haali konngol ma hay goto jaɓata konngol ma ko ɗum wonata coccargal ngal fewnuɗa ko condi gawri fewnuɗa ko condi jinjeer fewnuɗa ko condi ɓohe min jeeyatno ɗum ko temedde jeegom joni mbaɗon on temedde tati ko adi fof mbeɗa weltanima yalla weltane en nde tawno ay liggey no wiyaɗa fof famdani te ko mbatta ko mbeɗa yaadi hen ay debbo yo liggol hoore mum wasa ɗaminade gorko wasa fadde gorko kumtana haajuji ma tawa weeɗani junngo hande jamanu hande o rewɓe jaɓani liggade te hande so wiyama leydi men ndi ala liggey wona gonga jomum so dillini sababu tan liggoto te ko mbatta ko wona liggey jawdiri te kadi yawnaki te ɗum ɗo mi sooda ɗum so Allah jaɓi fof no hawra ɗum ɗo kay so Allah jaɓi sa ƴetti ɗum no waɗi fayida fof ko hawra tati ɗi fof ƴetta kandi fof ƴettat ɗiɗi ko ujunere temedere ala han hankadi ka client am ƴeew ma noddam téléphone mi rokkete numéro ma noddam téléphone mbiya woɗɓe nana namde yiyam addan ɗumen no foti won ɗum ujunere temedde jeegom ɓurti min rokkuma temedere keddiɗe nde tawno mbiɗa welti e gollal ma ngal nde tawno mbiɗa yiɗi debbo liggotoo mbiɗa yiɗi debbo jiɗɗo hoore mum joni kadi hoto yaw ɓernam ɓuuɓ ha mbanmi ɗum te kadi ni kadi hoto wayrata ɗo ni ko hunde wonde fayida neɗɗo wawa dañi ɓuur gollal mum ay gollal ma ko hen nafata hen ko jiɗɗa ko hen ñamata hen jarata kono wona yo hottan e wedde junngo ni joni mbeɗa wetti hen tinnoɗa minen min cohno honoma en tinnu sa tinnima tan ko yeeso jarata hoto waɗa hen décourage jamais kala ko mbaɗanɗa ɓeydu mi weltanimama ɓernam kadi ɓuuri hen weltanen min jooɗi ko honoma en inchallah kamin susnoɓe ni amin gandi kadi kamin mbaɗat kono dañani min gartam kono kadi mamin ɓeydo kadi debbo wallete susde debbo wallete jarama numéro o nan yo inchallah téléphone am nan hen mami nodde kala kadi information kadi mo cohluɗa ko fati e société o nan hen kala ko humpumaɗa sa liiri ɗum tan
mami nodde so Allah jaɓi te kadi so gasi kadi mami nodde kadi ya addunama a jarama mi weltanimama mi weltanimama mi weltanimama no feewi mi weltanimama yettode o ko si yetta annene min ko dia a weltanama ka moƴƴo mi weltanimama mi weltanimama mi weltanimama est ce que Allah naɗo moƴƴi ni joni holko ɓuuri moƴƴude kono warɓe rewɓe joni ha en mbeɗa jungo tan cow jamma cow ñalama ni joni hay goto yawata komo hen kono ko min yiiɗi o debbo kono ko min horsini baɗɗo ni alhamdulillah